Heɗitoɓe Koode Radio International Assalamu alaikum. Barka men e wakkatire nde, barka men e fottugo be mon ha nder taskaramji Koode Radio International. Suudu radio waɗaɗum ngam fulɓe, ngam handitiki fulɓe, ngam yaruki ɗengal fulfulde yeso. Nder taskaramji Koode Radio International. Jamilaji Birilla Dikkos Indiam jogin mon laɓangal taskaram hande yelinta mon on ɓedden sautu gumbar radioji mon. Aran ni nder taskaramji yamin ha mi surgina mon Umar Aliyu be nanta Kubaruuji duniyaru. Keɗe jam. Aran ndako e kubaruuji ɗin. Ardiɗo lesdi Naajeeriya Bola Ahmed Tinubu waɗi gidal be filoɓe Naajeeriya kastaɓe. Julirde ɓurdude maunuki ha nahiyare Afrika omtama ha lesdi Algeria. Sojejo lesdi Amerika wuli hore muɗum ha dammugal jakadaru lesdi Israila ha lesdi Amerika ngam hollugo bawal ɓawo dow ummatore Gaza. Jotta bo nda kubaruuji ɗin ɗi fumaji. Ardiɗo lesdi Naajeeriya Bola Ahmed Tinubu waɗi gidal be filoɓe lesdi Naajeeriya kastaɓe hawtade be woɓɓe nder gomna'en diwe lesdi ndin ha saare laamu wato Asorok. Jonde maɓɓe man ni lorni hakkilo dow jahol yeso risku lesdi Naajeeriya be nanta nawirka kare ɗum ummatore lesdi Naajeeriya yidata jotta. Ha fahin jonde maɓɓe man larti lamaru do'irka daraja cede lesdi Naajeeriya wato naira. Ɓawo sha'anu lamar risku lesdi, jonde Tinubu be maɓɓe man larti lamaru fesinango ummatore nyamdu dow hoyende be tabitingo rento ha njajirka lesdi Naajeeriya fumaari. Tinubu wi'i bana komi tokki wi'ugo ko ndey ummatore lesdi ɗo on tan en mari, kamɓe on bo en belnanta ko ndey. Miɗo ɓilli jotta yi'ugo no ɓe ngontiri nder saɗele. Nder filoɓe yaliriɓe ha hawrinde man ni woodi Alhaji Aliko Dangote, Abdulsamad Isiaku Rabiu, Mustatoni Elumelu, Mustafemi Otedola, Amina Maina, Mustashegun Ajayi Kadiri, Samaila Zubairu, Innocent Chukuma, Kola Adesina, Boye Olusanya, be Boye Olusanya. Ngomna en bo woodi ngomnajo diwal Anambra Musta Chukuma Soludo, be Dapo Abiodun mo diwal Ogun. Ha ragare jonde maɓɓe man on Tinubu tiggi komiti ngam saurugo mo dow ko larani sha'anu risku lesdi. Ɓe ɗo man on bo latti wakili en komiti man. Dental senata en wakiltoɓe woylare lesdi Naajeeriya andini dow yerɓan wakili en yaago lesdi Niger ngam yidugo be ardiɓe soje en laamotoɓe ha lesdi Niger man. Wakili en ɓen yidan be ardiɓe lesdi Niger man dow lamaru lortingo lesdi Niger ndin faago laamu demokradiya. Dental senata en man hoosi jabruɗe man on ɓaawo ECOWAS andini ittuki homboyere dow lesɗe ko hawti Niger, Mali, Burkina Faso be Guinea, lesɗe bo ɗe soje en jafti laamu e muɗum. Bolwo etana dental man Senator Suleiman Abdurrahman Kawu Sumaila wi dental man yerɓan wakili en
naa be wonnuki wakkati. Ittuki homboyere ECOWAS wallitan haa fintingo filu be luuɓe hakkunde lesdi Naajeeriya be lesdi Niger daidai wakkatiyel lesɗe ɗen ɗiɗi fuu ɗo yiida be saɗirma naawirka kare nyamdu be lekki. Ardiiɗo lesdi Algeria Abdulmajid Tebboune omti juulurde ɓurdunde mawnugo haa nahiyare Afirka haa birniwol Algiers laamorde lesdi Algeria ndin. Juulurde man on bo latti tatabre haa ɓurdugo mawnirka haa duniya, wato ɓaawo juulurde Kaaba be juulurde Annabijo haa Madina. Kayre tokkiti haa mawnuki njaajirka. Juulurde man andirande The Great Mosque of Algiers nyiɓama dow njaajirka hecta 17. Nden yimɓe 1,120 on nde hosata haa nder maare wakkatire woore. Haa fahin nde ɗo mari hasumiyaare haa ɗum ɓilata totinojum sautu wato laspika ko oparle ɓurduɗum towugo. Juulurde man nyiɓama nder duuɓi 7. Ɗum majjini ceede ko hewti dola Amerika miliyon 800 haa nyiɓuki nde. Ɗum ɗo tamma juuluki alkaweje be doggingo kuude ibada haa maare nder lewru sumaye darotonduɗo. Kippeɗe saggarle en jaari haa juulurde be pellel ibada masihanke'en haa Burkina Faso fooɗi soyki yonki yimɓe ɗuɗɓe ɓe limgal muɗum tabitinaka warugo jotta. Jami'ijo rento lesdi ndin andini dow saggarle en man jarani juulurde man kippol daidai wakkati ɗum ɗo juula subaha. Ɓe omti yite ɓe mbari juuloɓe haa be limanjo maɓɓe fuu. Nonnon bo ɓe njarani masihanke'en kippe yaake ɓe ɗo doggina ibada haa suudu ibada maɓɓe. Ɓe mbari yimɓe 15 ɓe nawni woɓɓe bo 2. Hukumaji gomnati haa lesdi Amerika andini dow sojejo lesdi ndin jamni hoore muɗum yite haa dammugal jawleeru jakadaru lesdi Israa'ila. Sojejo man waɗi non ngam hollugo baawal ɓaawo faago ummatore Gaza. O yaarama haa nyawtordu haa ɗum andini dow o wuli sosai. Vidiyowol ngol ɗum hoosi wakkati o taskitanno be wakkati o wulanno holli sojejo man ɗo wi'a Palestine en hokkite ndimu muɗum. Palestine en hokkite ndimu muɗum. Kerol kubaruuji ɗin gonde be taskaraji amin luttuɗi. Ayatama Umar Aliyu iga ɗauko da Radio International. Heɗitoɓe ɓedde sauti gumbar radio mon dananta taskaram hirde walde waran on be Muhammad Abubakar Bogos. Hirde welde. Assalamu alaikum bandiraɓe fulɓe, barka men be wakkatire nde, barka men be fottugo amen nder taskaram hirde welde. Taskaram hirde welde de Koode Radio International waddante on konde men yalde altine fu nder asawere. Ɗo waddano on fatakeji ɗilildoɗon min. Boy waddano on gimi belɗi gannanki belɗum moɗon. Min Muhammad Abubakar Bokos foɗante on taskaram hirde welde nde asawere. Sey yaɓe ton gumbar radioji moɗon ngam heɗitago taskaram hirde welde.
taskaram hirde welde kala asawere fu ɗo rara mijoji lildosɗon min inodda gonduɗon dow ardiɓe men nayi wonnugo wakkati ha gimol arande keɗite jam. On ɗon godi taskaram hirde welde diga Koode Radio International Abuja. To madalla miɗo yela on nani belɗum heɗitago ngol gimol heɗitittoɓe amin wonɓe Naajeeriya min hofni on no wonɓe lesdi Cameroon on kofnama lesdi Niger imalla bo lesdi Africa luttuɗe on fuu on kosnama nder taskaram hirde welde. Miɗo yela on ɓe gumbal sautu radio moɗon kan heɗitago taskaram hirde welde. Taskaram hirde welde ɗo waranta on diga Koode Radio International Abuja laamorde lesdi Naajeeriya. Koode radio waɗandu gam fulfulde e fulaku gam hoylinki fantinki andingo bandiraɓe fulɓe to ɓe goni fuu ha duniyaru. De komin nasta jangango mijoji mon ha gimol ngol keɗite jam. Jokolɓe lalinima jema ono weli sanne barakimɓe kawri titta jema ono weli sanne ɓe ɓerde mara ala huyfi. To madalla joni kam bo'ine jonde gan heɗitago mijoji ɗiɗɗon ɗon min fatakewol arandewol wurtoy diga daga Comrade Usman Umar Esfulani o wi assalamu alaikum heɗititoɓe taskaram hirde welde emi yela on hayruji ɗuɗɗi jam weeti e mon mi honi on mi honi al amin giɗaɗo jada Umar Aliyu mo Koode Radio International Abuja e Aliyu Usman Kerewa gawi fufore diwal Adamawa e Muhammad na Bangare Karewa gawi on fu mi yelani on hayruji ɗuɗɗi. To Comrade Usman Umar Esfulani a yettama diga diwal Zamfara Naajeeriya amma ko ɗon ha mi hawta on ingol gimol. Sai Muhammad Adamu o wi assalamu alaikum sakiraɓe mi yela on hayruji ɗuɗɗi nyalomare nde e on taskaram hirde welde waɗete nden e wakkati mai to a yettama Muhammad Adamu be winnango min fatakewol maɗa e min yela a wonde yamin ɓe asawere warayde sai fatakewol Yaya Isa o wi assalamu alaikum bandiraɓe fulɓe heɗitittoɓe taskaram hirde welde KRI miɗon salmina on fuu moɗon mijo an kam miɗon ɓesda torago denɗiraɓe KRI miɗo salmina on fuu miɗon mijo am kam miɗon ɓesda torago derdiraɓe am fulɓe e kamɓe e kawten koye men heɓano fulako men yahira yeeso en ɗo andi bo ha leɗɗe men Afrika ɗo kam wala ha a yahata a tawayi fullo en yetti Allah ɓantu daraja fulɓe amin. On ɗo wondi be sakirawo mon Yaya Isa pullo mayo ine e gaddiwal fambina lesdi Kamaru a jarama. Yaya Isa pullo mayo ine a yettama ifata kewol bindanɗamin a wonde amin be taskaram jamin asawere warayde amma ko ɗon ha mi hawta e gimol ngol kan nanon belɗum moɗon.
dali mata yalto ane jemma se aniyar wala e formu mata yalto ane jemma be suba be wadi mafutes diga Elhaj Ham Malik o wi assalamu alaikum sakiraɓe amin saki kejomon Elhaji Hamo Maliki mo gawdere mi yelani on hayruji emi yejjitayi Al-Amin Jada to Al-Amin Jada nani hayru nani kofnale maɗa se mbiya min jetti ifata kewol maɗa Elhaji Hamo Maliki diga gawdere se mbiya wodde amin be taskaram amin ɗum asawere warande wi on ɗon godi taskaram hirde welde diga Koode Radio International Abuja. Kubaruuji Koode Radio International ɗon famtina ɗon finditina ɗon welnana ummatore ngam man wonde be maɓɓe ngam ta on daɗe. Minirɓe fuu min accaka ha ɓawo kala wakkati fuu min ɗo tokki Koode Radio International. To hutuna wakkati ɗon min nder asawere warore to Allah yaari en de wakkati ɗon ko tema ɓa taskaram hirde welde wi hande mi andina heɗititoɓe taskaram hirde welde be Koode Radio International to Allah yaari en asawere warore ɗi woodi ɓangal Al-Amin Giɗaɗo Jada foɗo taskaram hirde welde to hukuma pamara Jada diwal Adamawa heɗititoɓe se gatomande nder do'aji moɗon keɓoɓe yahugo bo se wiyata se to Allah yaari en ha ɗo fu gaddiragare taskaram hirde welde kawtuɗo taskaram hande Al-Amin Giɗaɗo Jada min foɗuɗo taskaram hirde welde Mouhammad Aboubakar Bokos wiyate on keɗite taskaramji Koode Radio International sey to Allah yaari en asawere warore. Keɗite Koode Radio International ngam nango kubaruuji belɗi e taskaramji fere ngam ta on daɗe. Ayatama Muhammad Abubakar Bokos daga Koode Radio International. Min ɗo wondi benanta taskaram andal ɗum gurdam benanta Ibrahim Iro Modaki. Andal ɗum gurdam. Derɗiraaɓe assalamu aleykum barkamede fottuki nder taskaram andal ɗum gurdam taskaram kam min daranta on cani ilmu hande nder taskaram kam min jehi diwal Taraba no min daari no dental fodeko wallitirta goɗɗe jangirle e hukuma laamu pamara gaceka nder diwal Taraba inde an Ibrahim Iromodake hoɗanta on laɓangal taskaram kam i hawtande e horejo fodeko mo hukuma laamu pamara gacaka Usman Bello gam noyi min nodda o yaaki hello Facebook amen inanta YouTube amen gam mararuki bidiyo taskaram kam nder taskaram kam ni on nanay no fodeko ngan dari wallita jangirde ha nder diwal Taraba gam no hon moƴƴitine jonde gam tokken Usman Bello gam nane gi'en ko dental fodeko waɗanta fulɓe e hukuma laamu pamara gaceka diwal Taraba heɗite jam.
inde makaranta mon Alhaji Musa Najaya Nomadic Primary School. On nani? Alhaji Musa Najaya Nomadic Primary School. Hanga hayre woni inde makaranta moɗon. Hande min gari makaranta moɗon innitiranga Alhaji Musa Najaya Nomadic Primary School garin Mala Yusuf. Min gari bo be Lilal ngal Fudeko National. Fudeko National turoyi min ha makaranta moɗon min gara min gaddana on Lilal ngal ɓe kokki min. On gi'ay kalanda feere takki ɗo. Ɗum kalanda takki ɗum o mo giyoton arandejo o hanko woni international chairman je Fudeko je duniya fu. Hanko ɓe mbiyata SS Nana. Mana SS Nana mai Sali Sadu Nana. O mo giyoton tokkuɗo ɗo hanko woni Dr. Aisha Arɗo Baba. Hanko woni chairperson je Taraba State Chapter. Hanko ardi ƙungiya meɗen nga Fudeko ha Taraba State Chapter. O mo giyoton hanko woni Usman Bello. Hanko ardi Gasaka Local Government Chapter be vice mako be secretary. To Usman Bello on hanko dari yeso woni wolwa ɗo. Ɓawo ɗon ɓe ɓe giɗon ɓe mi noddi inde maɓɓe ɓe ardiɓe hamɓe kokkitimin Lilal min gaddana on ngam yi'ugo belɗum ɓe nani makaranta e ha wuro moɗon inchallahu yon kabja ɓe jangirde bo Allah barkiɗin dariɓe neɓi jaggano makaranta nga ba hanko mo ɓe mbiyata Abdullahi Kere neɓi imo jaggano makaranta nga ha wargo joni ɗuɓɓe de mi fotayi mi ɗumtaɓe wala mo waɗi jungo mum ha makaranta nga pat Allah warjora mo hayru o bo mo inde mako innitira makaranta nga Allah bo barkiɗin juri'a ko mo acci wallinde nde min gaddani on arande ni min gaddani on duuɓu garojum to Allah yaari yonki min gaɗa moftorde ha Gasaka ha Baruwa. To min gaɗi moftorde ha Baruwa bo student daga makaranta nga'a ɓe ummoto ɓe njahay Baruwa ɓe njaha ɓe kolla deydey jangirde nde ɓe jangi be fijo ngo ɓe mbawata fijugo. Before wakkati mai ɓe ngiyoto min noddata inde maɓɓe waɗa before mai to on jeyi koson number 1 ha moftorde nden nga yen mari Alhaji Musa Ngiyeri Nomadic Primary School nga yahay yen mari Alhaji Kala Nomadic Primary School nga yahay yen mari Alhaji Ya'u Nomadic Primary School nga yahay yen mari garin Alhaji Haruna garin Buba Nomadic Primary School makarantaji jawojinoɗi ɗuɗɗi sey daroɗon gonon nder hoore en ha fijirde nde ɗum watta Fudeko ha duuɓu garojum to Allah yaari mallumjo mo gomnati hokki on hanko ma hande mo fuɗɗi warugo ndammo ɗo to i woodi mo community baabiraɓe wonɓe nokkure nde hamɓe ngaɗi min tefana ɓe mallumjo min gaddana ɓe ngam ɓe keɓa ɓe jangina on to hanko woni ɗo malam Ya'uba mo warta e wuro mon mo jooɗo malam Ya'uba Muhammed mo warta e wuro mon ɗo mo jooɗo mo jangina on Allah waɗa jangirde nden barka Allah bo waɗa ɗum hokka mo hoore ɓawɗon imi yetta mallumjo jangino Arabiya ha wuro ngo mo wi'e malam Abdullahi Allah laamiɗo barkiɗimo mi andamo ma yow mi andamo amma imi nana habaru mako ngam ɗuɗɗum Aliyo ɓi saɗa e waɗa balɗe seɗɗa Aliyo ɓi yatta yowwa to Ali yettayam deydey ko yata ɗo pat malam Allah barkiɗin jangirde to joni mi ɗuɗɗinta bolle before min mbi'a on ko waddi min nodday yimɓe ɗiɗo ngara gaɗana en bayani ɗo heedi amin minon warɓe before min mbi'a on ko waddi min kokkita on ko waddi min kokka ɓe moɗon Fudeko Gasaka chapter warɓe hawti haɗo ɓe dotti en gure be ɓiɓɓe nange ngenge en muñi nder mange ɗo dalila jangirde sei en kokkidira hakkilo wona ko en garani waɗugo kam en koori habaru min koray habaru no min tawri jangirde habaru ɗum ɓerɗe amin dingata numtugo
kanjum woni fikra ɗum nder amin be ko honduko wawata woni a dinga nanugo belɗum ma nder ɓernde ma ko bo ɗum welatama a dinga numtugo hunde nde nde welatama ɗo no tawɗande ko no girɗande kuje ɗiɗi may ko nokkinani. To Usman Bello bo nde wallinde ngaɗan ɗon jangirde nden. ɗo ɗum seede dubu 60 seede ɓe joɓani mallum e makaranta moɗon min kokkitayɗe ha juuɗe maɗa an sama makaranta min kokkitete seede dubu 60 seede wallinde nde ɓe mballi e lebbi ɓe ustani on wahalaji yoɓugo makaranta nder lebbi e lebbi seɗɗa to mi anda mallum ɓen nde ɓe ɗiɗo ko ɓe tato mi anda no gaɗen tonka amanda seede ha juuɗe en godanake Allah onon warɓe ni daɓɓake on min getti on en getti siyaman nana gonɗo ingila debbo hajiya Aisha en gettimo hamɓe minon baba en ɓikkon emi toro ko moye anna fano daño ñande ko debbo mum dañi warani ɗum ɓuri ɗo to jimmajjum hamɓe baba en ɓikkoy wonɓe ɗo jimminno mi warwa min ni hande bano min Souleymanu min hande buuri am huuɓi min sey do'a Allah waɗa makaranta ɗum ɗum ummake won ɗo ɗum darake amin onon bo ɓikkoy amin umme dare ɓe weeti Allah fu ñalle makaranta on ɗo to hamɓe mani dañoɓe kolli seyo maɓɓe yettore maɓɓe gamma yiki wallinde nde fode ko wallitata ɓiɓɓeji maɓɓe heɓa jande zamanu da goto nder dañoɓe ɓen. Allah waɗa kañum woni sanade nattugo meɗen aljanna en nane ma kuugal ngal gimmi ngal tefaymi duuɓi da duuɓi kangal lokaci maggal wari ga sai mi na mi heɓano ngal ba lokaci woni warano nde Allah waddi lokaci wari mi mayayi ay lokaci ɗum wari ngam majjum emi yetta on emi yetta Allah gadduɗum ngen ɗum lokaci wato ko bolweten ɗum fu joni to min kasawa ma ɗum kasawa amin tawete na ɗum kasawa bassir ngam wala bassir ngel min dañayi wala bassir bo darawal ngel min dawanta salora to minon kaasi e koye amin minon kaasi amma fa kasare ne min kasoto nawa min giɗaɓe janga ba aa emin gaɗa tunani ko wawi waɗa tunani ɗo ko duuɓi 20 garoji ɓinguel muɗum e tefa kansila kellanemo amin duuɓi 30 emin gaɗa ko ɗe ko ɓinguel amin ko tanirel amin ko miñirel amin e tefa gomna Taraba machallah non min giɗi fa Allah bo hokka min ɗum emin ballira on do'a onon ma Allah waɗa ɗawto himma dow amin gaɗon ka yaltugo min to on kubinirmin ɓawo ngam timmode a fuɗɗode na timmode ono yimɓe saɓɓal biɗon ngam majjum emin toro useni gaɗe ka yalugo min on ballita min kuma ballire min do'a hono modiɓɓo ɓe annuɗo ma balliro min do'a gaɗane min tapkane min do'aji ñaɗɗi yawa ta on dara ni maadi minon maadi ni ɗo to min daratani min gañayi min giya wonni ɗo iwi ɗo huusoy ga en ni gomnati ɗo sai warta ɗum mitin modi inchallah huwi fuɗo min balnata taskaram amen kade asewere dow darnde ballitiɗoyan koccanɗoyen taskaram kam Usman Bello mi Ibrahim Romodake foɗuɗo laɓagal taskaram kam mbiyay mi on mbalen jam. a jarama Ibrahim Iromo Daki. Heditoɓe fu haɗo min waɗi kero taskaram jamin do darde hukuma sudu radio Koode international mo wo'itin taskaram hande Ahmad Arab Abubakar Azare kawtiɗo taskaramji Ibrahim Iromo Daki Jamilaji Brella de Kos wiyata moɗon kirte jam.